donc wa boy do mem artana ni ok a jarama merci ok allez bye ko ngam dio pawo mbiɗo ni woppirde mawɓe ngoni wuro tan koko oñi Amati Diagne ba mala Basilde alhamdulillah mawɗum mbar ko jam ko jam kay an ni ka andi ko jam tan cohlita kam ñalle jam mawɗum affaire bourse familiale namɗo e ɓuuray holno yaade bourse familiale i ko woni hen ko namdoɗa hen men nana cowmum ɓuuray holno ɗum yaade min noon ndehre ko ɓi Amadou Diallo mo kawrumen e sonta kam o nder ko ga ummi konko haalanma joɗɗa ɗo eyyo mi haalama ka anda e wuuro he noon hoto heɗo keɓe yiɗɓe nadde hakkude men aɗen wuuro ngoɗo keɓe haasideji ɓe jiiɗara woni hunde ɓamtare nani hen tawde ɓe jeeyaka hen ɓe tulmintu mbaɗat hen leydi hoto tefto keɓe kalata ko anani no mawɗo wuuro yarani ko noon tan foti yarnede haala gasi anani dey o jarani discutation cikkuɗa ko min wonko majjum e wuuro ngo bawan wonko manguel haydara aɗa ñaama mbaɗa ñaam aɗa yara a yarni kam yasin lakke fof a fi feggere ko suudu ma tan dayiro climatiseur ɗum kam ɓooyi no woodi walla woodani ene woodi mais an holko jaaɗa aɗa fododire ko ganduɗa ko miskineɓe jeeyi ka miskine foɗodira kadi si gonɗa koye foddirade holko foɗodir par ce que liste mo nawɗa o toon mi nani hay indam nani hen min en tant que directeur école aɗa bonno indam baba mi foɗodira kam an a jooɗima e galle moƴƴere are e galle joom galle yiɗanma moƴƴere min kay mi foɗodira ko kongo foɗodira aɗa ko woni bourse familial aɗa ɗum mbaɗa andi ko pour bourse familial ɓuuri familial ko lamɗo leydi o tottiɗo yimɓe leydi ndi holɓe min ko mbiɗɗo leydi holɓe o totti o totti ko yimɓe holɓen an Amadou Tidiane o pulos kalimaɗi ala jinmi ko jewten mbimi ko holɓen jeeyi bourse familial eyyi e haala mabɓe kam ɓe mbi ko miskineɓe miskineɓe jeeyi eyyo miskinan ala i wona miskin wona miskin joom wuuro ko miskin joom miskin wona wona Eh? mais pourquoi ɗon ƴetta ɗum oɗon ñaam won ñamani koye an baba An hol ñaam- warses an e joom wuuro biyeji makko so naati ɗo on ndewnata ɗum lawol eyyi aɗa hedde bourse familial haala mum haalaka projet ji ko naati ɗo kala ko naati ɗo min de ɓiyam liggama mi tinani Amadou Tidiane an haaldere yam ɗum heɗum haalama mi meeɗa haalde ha pawɗa hen konngol a meeɗa haaldude yam kadi aɗa tuto aɗa futtinami guiri ni hande noon so tawi mi ari aɗa haalde yam aɗa futtinami guiri ni min mi fayirima Amadou wona Amadou am wonɗo hen wonde ko mon ko hay mo yiɗa ɗum haalde haalata Amadou bawa biyeji makko naatoji ɗo fof i koko belɗon mbatton hen an kam Amadou yimɓe meeɗa ɗum haal hol ñohanɗomo ka ñumanaɗo walla wona komi ñumanaɗo jiɗmi ko ndewnon lawol saabu min mi yiɗa yalta ɗo wiye ko baba mo watta naggam baba o ko lawol tan wonɗo te hen mami haalde gueɗo gotel ay Amadou Diallo mo kadɗon windade e liste o eyyi kanko woni numéro 1 so heɓani ɗo wuure goɗɗo heɓat ehe ka joofi an kam ko an tottata walla ha nden yonta an so tawi ko an ɓaɗi laamɗo walla ko an wiyata nda ha nden yonta min an Amadou ni ko woni an so laamu tonni ɗo an a wawi yiide laamu anen dey so tawi noon ka ñumanaɗo seyɗi ɗe ko ɓiɗi hakkude men a haaldema ɓuɗɗen mbiɗeli aɗa wiya so tawi minen tottata heɓata ha nden yonta mi seeni ɓutto ha nden yonta so tawi ren ka mbino hankkadi amma woni a fota yam mbaɗa wiya gomi ma sappo